ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to calaga boode hayre lawa kogga babaɓe ɓogge kay haydi magama sare alpha sare demba wuli west sare damba ngabu fasa kon waktu yoni hato winde bobal kame gurel beya ene jeeya e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal hanki e rima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde moɓodirta gam faddade oɗo henna ñaw ɓeydotoɗo layde e ndera leydi Sénégal to leydi Mauritanie kabruji men ma en ketto sawto wala dendi meɗen musidɗo biyeteɗo futanke diawa to leydi Mali lafaji mbulaji tati jeeyaɓe toon to leydi Côte d'Ivoire mbasi pittali mumen e nokku biyeteɗo Bambara mawde to leydi Guinée Conakry hewɓe taweteɓe toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique jippima e boli gam hollirde metti mumen caggal nde suka gorko jeeya to leydi Guinée maayi e juuɗe dadiɓe ɗum wonno ko jeenaya nduɗo hen lewru to leydi Uganda kene fota wonde 17 million ɓiɓɓe leydi ndi jalti hande gam suɓoyade lamɗo mumen to Malawi jagorɗe ɗiɗi berguitima taw jeeyi sababum ko ñaw biteɗo coronavirus to Tunisie confinement total balɗe 4 gam salade moɓodirde yimɓeɓe wotoɓe mawninde ñalawma iwgole laamu biyeten noɗo Zeynila Abidine Ben Ali o seyi ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ko fate banggue leydi Israël gam wiide en maha koɗorɗe jonɗe no fewi e leydi Palestine to États-Unis d'Amérique Donald Trump serama laabi ɗiɗi taw koye congrès leydi ndi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñoolo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande 14 siilo hitande ujunnaje 2 ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji men ɗemgal Pulaar wasiya iwde musidɗo wasi iwde jinnaɗo men biteɗo Aboubacry Sarr ngam wasiyade moɗo saaha nde yimɓeɓe teddino
teddinta ko fati e bange momde koye men walla mbiyen momde koye mumen ko wayno wadde kaalaji caggal teskede ɗo saha keneli ene kewi no fewi tene kadi keneli ɗi ne gondi e pusiraji mawɗi no fewi nde yimɓeɓe teddinta suumade kam e wadde kaalaji ha oɗo dumuna ɓenno nde tawno eɗen gandi hendu so tawi natiri e noppi ene wawi jibinande jomum caɗele mawɗe no fewi ɗum woni e jangol so tawi naate hoore ene ɗeɓa rokkude neɗɗo caɗele ha tenti ko fate banggue yoga e sukaɓe tokkosɓe looteteɓe e nder boowal ha tenti ko fate banggue dankele kame kala so tawi aɗa loota cukalel maɗa naw ɗum e nokku kidiɗo no fewi mbawa lodde ɗum toon beele kadi ɓandu ndu wasa nannude ko fati e banggue yoga e kulanderuji saka wasa rokkude ɗuma ko fati e banggue yoga e caɗele ɗum noon eɗen mbawi tan teskade oɗo saaha mo goni ko saaha keneli tene kadi keneli ɗi ene comodiri e ɓuuɓol nder ɗum noon ene wawi rokkude neɗɗo ko wayno asma walla rafiji goɗɗi kala nde mbawaten rentade enen kala gonen e peewala jarama Abou Baydy Kaw tuma nde dokkuɗa oɗo hen wassiya nde tawno rentinde yimɓe tigui ɓuuri safrude kabruji mene ɗem ngala pular to leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal ujunere e temedde jeetato e capanɗe tato e jeeɗiɗo woni ƴeewaɓe subaka hande o tawane jogui oɗo hen ñaw coronavirus ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e joyo temedere e joyo ɓen ko memodirnoɓe e ɓen wondunoɓe oɗona ñaw temedere e capanɗe jeetato e jeenayo ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen neɗɗo goto itti oɗona ñaw ko caggal leydi Sénégal kene wona temedere e capanɗe tato e joyo keeɓi cellal mumen kene fota wonde capanɗe tato e jeetato oɗo saaha ne tampi ko ballite e fofando yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen to Sénégal ha joni keddoɗen batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal caggal nde o salmini o duwi o duwani wonande ɓen ɓe cellani nde jomiraɗo rokkata ɓe cellal ɓe mbawa ruttade galleji mabɓe kono ne kadi ɓen yaltuɓe aduna e oɗo hen ñaw mborosa nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kono kadi o arti e wasiyade e erade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala nde moɓodirta gona neɗɗo goto gam findinde e jertinde e rentinde oɗo hen mboros nde tawno ka sagat aɗa wawi hoolade cellal ma kono aɗa wonde mawɗo gonduɗo e diabète walla gonduɗo e ñabbuji goɗɗi chronique e nder galle o jaaha gadda oɗo hen mborosa nannanuɓe e galle mbaba oɗon mawɗo o wona sababu reltudemo aduna oɗo hen ñaw taw ko an jeeyi sababu goto e men kala yo salo wonde sababu rabde neɗɗo goɗɗo so tawi ka sagat aɗa hooli cellal maɗa woto fiito becce tan mbiya ñawo wodani caggal nder galle mono ɗo mofti tan nayeɓe ha tenti ɓen wonduɓe yoga e ñabboji ɗum noon moni kala ene wawi ɓenninde message muɗuma gam rentinde yimɓeɓe jertindeɓe e oɗo hen ñaw teskaɗo e nder windere nde kala kanko hoore joli ndino wa arti e rentinde yimɓeɓe nde mbasata moɓodirde nde yimɓeɓe teddinta soɗade kam e suumade ko wona ɗum ko gande yimɓeɓe ɗoftoto ko fate banggue kuulal hirtolel o woni couvre feu dottaɗo waɗa e nder leydi ndi ha tenti e nokkuji ɗiɗi ɓurɗi mantinade ko wayno Thiès kam e Dakar kala ko wona ɗum ko kadi o holliti wonande nde commerçant ji yeeyoɓe mbawata ɗoftade waktuji gudditeɗi e waktuji guddeteɗi kono ne kadi yimɓe mbasata kadi moɓodirde e nokkuji jeeyirɗi ɗi hayso tawi woni kam ma waktuji mum dotte ko fate banggue waktuji commerçant ji suwa taw uddugol jeereji waktuji mum ɓoyata ma andema en gartu en so tawi en keeɓi ko ɓuuri en labde kono kadi yeeyoɓe hewɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue jeereli mabɓe faggundu ne yatiri caggal no fewi ko wona ɗum ko Dakar oɗo saaha mo gonɗen so yeehi tan ha takkusana yoni kalɗo jolɗa e oto sa renaki tan ɗeɓata ko jippade gam wiide koma jara koyde nde tawno kala ɗo larɗa tawata ko autoji ne ɓittodiri ay goto ɗeɓata ɓennude nde tawno moni kala ene hoota guila tan ngal ɗo hen kuulala yande e dow muɗum ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓaali hoore joli ndi wakkilimo hanki wonande nde ɓe ɓeydata darde mabɓe ha tente catal biyetegal samu national nde wawata ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi kala nde wawata kadi ɓattitade wonande ɓen ñawɓe beele kadi jomumen mbawa nawede e cuuɗi safara
ko ɓuri yawde e yaccade hay so tawi woni oɗo saha hewɓe ne micco ɓoyata ene gasa kulal hirtolelo ngabbitine dow seeɗa hedde 23 heures beele kadi jeeriji ɗi ko fate banggue ɓen jippotoɓe golle kala ene mbawa heɓanade kodgol mumen ha joni koye Sénégal keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo jangde tawde kame jagorɗo kalfinaɗo pétrole kañumen oɗo saaha jurnitima gollotoɓe e nder bureau ji mumen ko oɗo saha ustede wonande gam rentade raaɓo teskaɗo hande o ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte haalande taw ko goto e safroɓe taw kadi ganduɗa ko teskaɗo safara mum taw haalim koye radio hanki sanga 12 heures biteɗo Mamadou Ndiaye o holliti so tawi tan Sénégal felliti vaccine de ɓesgu leydi mum kala oɗo saha koppreje nde Sénégal fotata wawde yaltinde ma yahoy ha 1,5 taw ko milliard koppreje franc CFA ɗum noon wona hunde wemde no fewi ndeke noon firti tan ko rentade ɓuuri safrade ziyara umariyena kewɗo wadde kala hittande eɗen gandi rowane ziyara waɗani gam jeeyi sababu koɗo henna ñaw biteɗo coronavirus hikkane kan haala yalti taw kadi gaɗa yaltinde ɗum ko jayde witende quotidien evoque peuple ɓe kolliti wonande ceerno Bachirou Ɗaha Muntaga holliti hanki to Louga wonande hikka ziyara hikko dirtinama hitande fane gam rentade raaɓo oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus diñiɗo e nder windere nde kala toon to ngue hooha sukaɓe janggoɓe hinde élevaɓe janggoɓe toon to lycée mo ngue hooha hanki kolliti metti mumen no fewi caggal nde ɓe jippi boli ɓe kolliti lycée mabɓe ala ndiyam kono ni kadi galleji mabɓe teskede wuuro ngue hok ene ngakki ndiyam no fewi ɗum noon yiddeɓe ko laamu ngu nde wawata walludeɓe ko wona ɗum ko maire wuuro ngo holliti oɗo saaha wona e responsable mum kono noon sen oɗo saaha ala taw ko haali hen haydara to Mbour hanki accident musɗo waɗi toon taw kadi accident o waɗi koye nokku bi hakkude nokku biteɗo Bandia kamen ngue hoko ko famɗi ko kala ko camion ngaji ɗiɗi pelɓodiri toon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe ɗiɗo gañima hen ɓen ɗiɗo gañiɓe nde ɓe nawete to suudu safara tawitende to Mbour haade mabɓe yetta tan taw goto mabɓe yalti aduna firti wasɓe hen pittali mumɓe ko yimɓe tato ɗum ko ñalawma hanki o ɗum waɗi ɗum waɗi ko toon to ngeexo hakkude ngeexoka kam e Bandia to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo meɗen Fuutanke Dia kam Fuutanke Diaw jafoɗon dendi meɗen kamaranta en e kabaruji men to leydi Mauritanie. Jam ñallema Seydi Sarr kaburuji leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi hono Mouhamed wol Cheikh Lolil Gazwani o bismama ñalawma hanki to gat jafoɗon Fuutanke Diaw. jam ñallema Seydi Sarr kaburuji leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi hono Mouhamed wol Cheikh Lolil Gazwani o bismama ñalawma hanki to galle lamorɗo leydi France taw bismima toon ko nanda makko hono Emmanuel Macron e nder jonde mabɓe noon ɓe jewtanno ko yewti e banggue wat boniyankoɓe wiyeteɓe terroriste en taweteɓe e nder diwan mo Sahel ɓe jewti en kadi cimtol potital bannogal biyetegal sommet de pawo e nden mbaɗi ha joni ɓe jewti kadi kablinagol potital pongal wadde to Jamena e nder leydi Tchad taw ngal potital noon rendinde ko dendagal hooreɓe leyɗele G5 Sahel ko wayno Mauritanie Mali Niger Burkina kañum e leydi Tchad ɗum noon ha joni kanko hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed wol Cheikh Lolil Gazwani omo jokki jillu makko subaka hande alkamisa omo ɗamina to leydi Belgique mo joɗoɗo e gardiɗo leydi ndi kono kadi mabɓe mbaɗ koccodiral mabɓe e jaydiyankoɓe ha joni nder leydi Mauritanie ñalawma hanki 13 lewru janvier rafi coronavirus yoɓima pittal tati temedere capanɗe jeeɗiɗi e tato innama ade ko heptuɓe cellal ɓalli mumen capanɗe jeetato jeeɗiɗi ko tawaɓe hanki ene gondi e rafi coronavirus hen jeegomo noon ko jotodirnoɓe e wonduɓe e rafi o kono kadi hen capanɗe jeetato goho ko hoccuɓe rafi o bedde ko wiyete cas communautaire tawa anda ka dabɗo o ɗumen hoorejo landa tawasul hono docteur Mouhamed Mahamoudou Sidi o joɗodima e Mouhamed wol Mawludu gardiɗo lande IFP o joɗodima kana Hamid Baba gardiɗo lande MPR ko noon tigui o joɗodima kadi ha joni Sidi Mouhamed wul Aboubacar cimtol mabɓe ko gam yewtude o siftinen tan kamɓe ɓeɗo tar foof ɓe gonino candidat ji e sumgoji jawtuɗi ɗo e nder leydi Mauritanie kanko Mouhamed Mahmoudou Sidi o holliti kayit yiyande landa tawasul gam yuɓɓinde yewtere gostodiral miijoji e nder leydi Mauritanie ko wiyete dialogue national gam tigui wawde yewtude hen goƴaɗi ɓesguji e leydi ndi kala no ndidori ɗo kalten koye ustade jaltugol aduna yehdi wul Bredley ɗum ko ñalawma hanki wonno on ko miccienke mawɗo
ko neɗɗo kadi keptinode banggue dawrugol ko bawnol kadi bindol keɓide nodɗemgal tubankore nde no feewi kanko oɗon wuule yeddi wuula kanko yeddi wuula birede leydi o jeeyanomo e bati o jeeyano ko e bati sen ɗo e nder leydi Mauritanie kadi o wonino jagorɗo e laamu Mawuya Wul Sidi Ahmed Taya ko ñalawma hanki alarba o yalti aduna ɗo e nder wuuro Nouakchott yo Allah yurmomo o yafomo ha joni koye nder leydi Mauritanie kadi den gouvernement o ƴetti pellital gam ɓeydude jobdele daɗiɓe e fannuji kala ɗo e nder leydi ndi kono kadi ha tengte dariɓe banggue nden ka gam ɓeydan ɗumen salaire uji ɗum noon so tawi laatima fuɗɗoto koye nduɗo lewru gonɗen hono lewru janvier to wuuro Bogge windittoɓe gam keeɓa kayitaji walla ni yidɓe fewnu yoga e kayitaji ɓe goyto caɗele ɗeɓe keɓata e oɗon centre d'enrôlement woni état civil mabɓe ɓe jonnani golle gollotoɓe toon ɓe saabu noon ɓe kolliti e oɗo saaha so tawi ari gam tigui fewnude kayit a fewnata tan hono no ɓiɗɗo leydi foti webnide rede ni kono noon kamɓe aɓe jiiya caɗele kala pour ale poftari sahaji ni kadi aɓe keeɓa hen kadi ha joni taw ko ƴettoje e ɗum noon e wiide yoga e mabɓe kamɓe de ɓe wiide yoga e mabɓe ha kamɓe ɓe cikka ha joni mataw wona e nder leydi Mauritanie ndi ɓe jeeya saabu noon ɓe kolliti saabu hande kadi gam pewna kayit tan ko ɓuuri yawde yacade la budde mbaɗa hen buñare woni corruption nanna junggo e poste walla pipta caɓal wudere nde mbawa fewnanede kayit ma ko ɓuuri yawde yacade so wona ɗum noon a wawata dañde kayit kamɓe noon ɓesguji Ɓogge e ndendagal diwanuji taari ɗum foof ɓe jonnani ɗeɗon golle no hannirta ni ɓe teskima noon ɓe mbi ɗum ko guila wonnoɓe ɗon ɓe guitta hitan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi faade hitande gonɗe nde woni duuɓi ɗiɗi golle ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko wonɓe ɗon ene gollo e saaha hande o golle mumen de jooɗani ɓe jonnani ɗeɗon golle kamɓe ɓesguji Bogge en jaaɗa joni taw koye nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal o yamiri docteur eɓe umminoɓe banggue yo banggue e nder leydi Mauritanie gam arde ɗo e nder wuuro Nouakchott wallidde docteur eɓe wonɓe ɗo habtade raafi coronavirus yamirore nde noon ko kamɓe foof oɗo saaha aɓe mbawi ruttade golle mabɓe haaɓe noddite e lawol gongol siifi oɗon ɓataki ko Halima Ba kolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo cellal e nder leydi Mauritanie Kes Kanam e landa tawasu Kes Kanam kañum e fedde e tawasour ɓe mballiti maɓe balliti ɓesguji e kono wona ɓesguji temedere to banggue safara ɗin ɓesguji noon kañumen ko rofolɓe hayso tawi woni aɓe cafro no hannirta ni hayso tawi aɓe jooɓa kadi ɓe jooɓat tan ko seeɗa jogori noon naftorade ngal ɗo ballal ko ngal waɗi kanam kañum e fedde tawasour ko wona 600 ujunere e yimɓe nogas kañumen jogori naftorade ngal ɗo ballal eko holliti jagorɗo kalfinade cellal leydi Mauritanie o wi ɗum ɗo kala jeeyano koye podoje ɗe wanno hooreje leydi Mauritanie sagane ƴamanno lefol laamu fedde cinéma rokkiri gollotoɓe muɗum salaire uji ɗiɗi taw noon ɗin salaire uji ɗiɗi jiida e jobdele mabɓe ɗe ɓe keɓanno ɓe duttimi kadi ha joni hollide kamɓe gollotoɓe toon to cinéma ɗo e nde ɗo lewru gonɗen hono lewru janvier kamɓe kala goto mabɓe foof ko heɓanno e salaire muɗum ma ɓeydane e nder dow temedere kala ma ɓeydane 60 mbuɗu wawa kadi ɓeydanede ɗum noon wonata koye nder nduɗo lewru ɗum gonɗen taw ko lewru janvier caggal kadi ha joni mbiɗen nde ɓe dokkiɓe salaire uji ɗiɗi taw jiida e koɓe keɓanno ko wuuro Nouadhibou walimo wuuro Nouadhibou heeɓi ballal ngal ɗon ballal noon ummori koye fondation jokkodirɗe e sinima to Zouairat ngal ɗon oɗon fondation hokkiɓe ngal ɗon ballal ngal ballal noon tawete hen kaɓirɗe e safrortede ene tawi hen kadi ha joni 13 ujunere e temedde jeegom masque ene tawi hen toon taw ko eau de javel ene tawi hen ko comci taw ɓe ganduɗa hoorema gollo ɗin comci noon ko safroɓe ɗe gollorto ɗiɗon comci ha joni kadi e nder ngal ɗon ballal noon caggal nde ɗum tottirte nde waɗi koye yesso hakem mo wuuro Nouadhibou kañum e simi wuuro Nouadhibou kañum e sami kono kadi e directeur uji jangde e halfinaɓe jangde e heblo wonɓe e nder diwan mo Nouadhibou en gasnirten kabaruji men e leydi Mauritanie ko wuuro wiyete Ahmoubarak noon tawete ko nder Saranema e nder diwan hodde El Sargui ko rafi kesso feeñi toon on rafi noon yowbima pittali tati rafi o kadi ko kesso kono o suwa taw andede ha joni holko saabi oɗo rafi holto ummi ko ɗum saabi noon fayre mawde ene waɗi laamu ngu ko ɓuuri yawde yacade kañum e nokku halfinaɓe cellal e nder leydi Mauritanie nilli toon sete timmuɗo gam oɗon sete wawa yaade waɗoya luskoji beelen ande oɗo rafi holko saabi ɗum e holto ummori oɗo rafi eɗen mbiya tan kaɗo ina haale gasani gotka kadi so naati ma mbiyen ko fayre mawde dooki eɗen ñaago Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗo joom jaam wonde waɗanten jaam ha ɓuuren jaam wonde jaam ko musidɗo moon Foutangue Diaw Nouakchott gam weltare ɓeɓe fulɓe andu diine ma Foutangue Diaw min mbiya allahuma amina ya rabbal alamina golle ma jooɗi peewi sen jeewi to
leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Gambie sardiyanke mo leydi Mauritanie biyeteɗo Ahmed El Mali wuldu manana yillinoma tonto Banjul kono kadi o dañino yewtidde hoorejo leydi Gambie ɗum noon ko caggal hitande yawtunde nde laamu leydi ndi fawi taxuji mum yoga e yeeyoɓe taweteɓe nder leydi Gambie taw ko jeyaɓe toon to Mauritanie wonande ɗum wawata ittede kono kadi ene gasa taw ɓe jaɓanama ɗum to leydi Mali la faji mbulaji tati mbasi toon pittali mumen ɗum ko ñalawma hanki o jeegomo e mabɓe gañima ɗum noon ɗin lafaji mbulaji tati jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire nden fiyande noon waɗi ko hakkunde nokku biyeteɗo Bambara mawde hakkunde mum e Douanza kene fota wonde hakkude zone e Douanza taw kadi ene tawe e nder région mo Tombouctou ɗum noon ko fiyande wande hanki ɗum noon ko fiyande wande hanki e wiide wonande kalfinado Kongola ministre mo loni to Mali keddoren ha joni mini bisuji ɗiɗi iwnoɗi toon to gawo ene payi nokku biyeteɗo Tizi Mizi kene wona sappo e kilométre hakkude mum e Ansogo ko ɗon tigui worɓe jogitiɓe armeji wonnoɓe motoje paddiɓe kala kam ko wonno e mabɓe haydara ko heddi e mabɓe hay paɗe mabɓe kala ɓen ɓurtu ha laaɓi nawi ɗuma cetal CEDEAO caggal nde itti nelaɗo muɗum woni Goodluck Jonathan kam e yaajiɓe mum kala kolliti hanki keeɓi bellema no fewi gam yillade ɗumen toon to Bamako e joddade mumen laamu kessugu kam wonande ɓeena dawriyankoɓe taweteɓe nder leydi ndi kala siftinde kadi wonande laamu joɗigu joni ngo nde mbawata ɗoftade sifande sifanode lebbi sappo e jeetati caggal ndeɓe payanta ko fate banggue sumgoji ko wona ɗum ko kadi ɓen nangaɓe e nder leydi ndi oɗo saaha ndumba nde wawata yurntede no fewi ɓe kolliti en kadi oɗo saaha kulhuli mabɓe mawɗi no fewi kono ɓe kolliti laamu ngu no jogirani ene deññi ɓerde no fewi o saaha mo gonɗen ɗum noon ko jillu balɗe ɗiɗi catala CEDEAO maɓe koɗɓe kolliri ɗum ɓen ardiɓe CEDEAO ne gasa ma dañ goɗɗum ko kaali hen ha joni koto Mali keddoɗen may gatte école aji ɗi hinde médrasa taw kadi jangate hen ko arab taw jangete en ko arab e gardogol Moustapha Traoré kamene ɓe kolliti hanki mette mabɓe no fewi caggal nde ɓe koccodiri e jaydiyankoɓe ɓe kolliti fedde mabɓe wiiten UELAM tafande gila tan hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho ɓe kolliti gila ñaw coronavirus feeñi e nder leydi Mali lewru mars hitande ujunnaje ɗe nogas gila nden kala ɗo médresa wonno e nder leydi ndi koko udda ha yetteɗo saaha mo gonen kono laamu ngu ƴetti pilital uddide ɗiɗo hen cuuɗi nogas e joyi lewru janvier ndeɗo hitande gonɗen ɗum noon yidde mabɓe oɗo saaha ko lebbi mabɓe kalɗi ɓe jooɗiɗi yoɓe jooɓe ha timma ala kala koɓe jooɓa hen tene kadi koɓe joomen galleji sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry seppo hanki waɗi toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique gon seppo noon jeeyi sababu ko jeenayyi nduɗo hen lewru caggal nde suka gorko biyeteɗo Ibrahima Diaraw e duuɓi nogas e tati fittano mum heddi e juuɗe police dadiɓe ɗum noon hewɓe kaali waɗi konguɗi ɗiɗi won winoɓe ko jaɓɓunoɗo kuulal hirtole law won winoɓe o betta komo film policier ko hen wonde kala o heddi ko juuɗe police en ɗum noon wanno ko nokku biyeteɗo Saint José taw koye taw woɗɗani garde nord toon to Bruxelles ɗum noon ɓe kolliti hen mette mabɓe no fawi yidde mabɓe ko yo ñawore waɗe e oɗo hen suka beele kadi losko mango waɗe ha nde holko jeeyi sababu yaltudemo aduna e juuɗe dadiɓe to Côte d'Ivoire taw ko fettiyanke balgana ɓurnoɗo wonande jogade ndimago mum to banggue weeyo internet ko Didier Drogba kono gila hanki hawɗo ñalawma hande kanko ñamirte acceke e nder leydi Côte d'Ivoire caggal nde natal makko walla ni vidéo makko goto feeñi e ɓoggi karalle wonande ceemedel tokosel joni ngel ne takke e sara makko kono kadi vidéo ene yaltini becce makko ha fayi hoore makko kala hewɓe kaali hen wonande ko neɗɗo ɓurnoɗo rentade no fewi kono ngal ɗo gueɗel yalti yataw jogorani bonnandemo ko yinno wonde e ardotoɓe toon to FIFA ko wona ɗum ko noon caggal nde bindi kewɗi kolliti o woni koye ceergal hakkude makko e joom suudu makko biyeteɗo Lalla sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ouganda kene fota wonde sappo e jeetato million hande jalti gam suɓade lamɗo mumen kene fota wonde sappo e goho candidat
ko wona ɗum ko gila tan ñalawma hanki o kala kene wiye internet kuppama e leydi ndi wona whatsapp wona facebook wona haydara hewɓe noon kolliti hen kulhuli men kewɗi no fewi hewɓe jiwi to capital to nana dogane moltoyo nder leydi to gam hulde gila fitinaji mbadde nder leydi ndi to Malawi jagorɗe ɗiɗi nderguitima taw derguitiɓe ko ñaw biyeteɗo coronavirus sirti noon oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Malawi teskama wonde ñaw biyeteɗo coronavirus koko ɓuuri ƴellitade to Tunisie duuɓi sappo iwgol e lefol laamu Zeynul Abidine Ben Ali wonno ko sappo e nayi lewru janvier hittande ujunnaje ɗe nogas e goho hande waɗi duuɓi sappo ko iwi e laamu ɗum noon ko caggal nde ɓiɓɓe leydi ndi kala moɓodiri wonde yo iw e laamu netti yidde yiide mo ɗon kone o ƴetti laana makko ndi wawa yinno yaade ko toon to France sali jaɓɓade mo fayi toon to Arabie Saoudite ko toon wo yalto e aduna ñalawma hande noon ɓiɓɓe Tunisie naɓe kala ne ponno moɓodirde gam mawninde oɗo ñalawma battuɗo duuɓi sappo kono kuulal hirtole lo ene wondi e confinement total waɗama e nder leydi ndi kala ha tentita Tunisia ɗum noon hande hay goto yaltata galle mum haala kam so tawi jamma ari halaka so tawi jamma ari e nder leydi ndi OCI ko catal tambingal Islamic League muɗum ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ko fate banggue leydi Israël caggal yontere yawtunde nde laamu leydi Israël holliti wonande ma maha kene fotta wonde temedde jeetati hoɗorde ɗum noon koye leydi Palestine ɗum noon ɓe kolliti hen ɗen golle joɗani hay seeɗa Portugal refo confinement total e wiide hoorejo jagorɗe mabɓe biyeteɗo Antonio Costa Antonio Costa kon holli ɗum wonande ɗum fuɗɗoto ko ñalawma janggo aljuma ɗo tan beele haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus teskaɗo e nder leydi ndi to Corée du Sud gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe ko debbo eɗen gandi o tuminano ko mbuñari ittuno e laamu lefol laamu caggal nde sarɗiyankoɓe jooɗi guittimo gam tumede mo mbuñari noon ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 ñawore makko yani subaka hande alhamisa omo lelo duuɓi nogas e kaso ko wona ɗum ko omo yoɓa 15 million taw koye koppreje dollar to Iran Ali Khamenei kame yaadi mum kala kolliti jiiɗa kala ke ene wiye vaccin pewnaɗo to Europe walla ni toon to Émirats arabes walla ni toon to Royaume-Uni woni toon to États-Unis d'Amérique e hoore mum toon to Royaume-Uni ha fayenma toon to Europe kala ke ene wiye vaccin ji pewna toon ɓe jiiɗa naata leydi mabɓe ɗum noon e wiide Ali Khamenei to leydi France 18 heures hande ma batu waɗa hakkude hoorejo jagorɗo leydi ndi kame jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli maɓe jurnito ko fate banggue vaccin ji ɓurɗi yawde ko wona ɗum ko kadi bete ma kuulala hirto lelo lawɗine walla ala ko wonde kala ma en garto e oɗon kabaru to États-Unis d'Amérique Donald Trump serama labbi ɗiɗi ɗum noon ko caggal nde konngore mabɓe jooɗino hitande ujunnaje ɗe sappo e jeenayi woni 2019 ɗum ko caggal nde o wanno haala ndema ko faade hoorejo leydi Ukraine nde wawata yaltina ndemo yoga e dossier ji gam tumdemo Joe Biden ko fate banggue yoga e gueɗe ɗe ndewani lawol nden noon Amérique mettin no fewi ha yiiɗi ittudemo e lefol laamu caggal no ɗaccira noon ko wona ɗum ko ñalawma hanki o jeegom nduɗo hen lewru caggal nde ɓena sarɗiyankoɓe gonno toon to Capitole gam yidde suɓade wonande sénateur uji men ko toon tigui yimɓe makko naati ha mbatten fitinaji mawɗi no fewi ñalawma hanki o noon wo ñawama kanko Donald Trump ko lamɗo kewɗo fitinaji no fewi kono kadi ene gasama ñawore makko jokku caggal ko suuti junggo ene ñayima ko 250 dande woni contre ko 197 ɗum noon oɗo saama gonen hayso tawi woni nogas ɗuɗo hen lewru mandama ko gasi ha laaɓi hatta ñawore makko ma jokku e nder ndiɗon mbadi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranen